Assalamu aleykum yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, on bismaama ɗo e chaîne mon YouTube mo ngannduɗaa ko onon njeyi ɗum koye mon, nde ngannduɗaa ne yahan mon kala ko activité ji paaɗi e sport walla culture walla e ko waawi wonde fof, taw ko ɗo e Njum e ko taari ɗum, walla département de Podor, walla sah mbiyaa région de Saint-Louis, walla au niveau national ko ngannduɗaa. Hannde noon eɗen ɗo e Ngaan. Ngaan, so nani Ngaan woni koye département de Podor, région de Saint-Louis, plus précisément dans la commune de Gamadji Saré. Ko toon tigi hannde yimɓe ngari waɗde couvrir o final mo ngannduɗaa ko tournoi mo ngannduɗaa waɗaama ɗo organisé taw ko Ngaan e diiwaan. Donc tournoi o, il y a des équipes, il y a quatre équipes ɗi ngannduɗaa kamɓe mbaɗi ɗum participer. Les équipes sont Peewal, ne waɗi Dental, ne waɗi Kawral, ne waɗi Pinal. Également ko ɗiɗo équipe aji nayi ɗi ngannduɗaa kamɓe tigi ndenduno oɗo tournoi mo ngannduɗaa waɗi taw ko ɗo e Ngaan e diiwaan. Donc match uji ɗi, ɗi joui ko sous forme de championnat. So nani championnat firti ko équipe aji ɗi fof kanji pottata, kanji ɗiɗi fof, ɓe équipe aji nayi ɗi fof ɗi jouedi. Donc e nder heen no ɗum pare nde classement ko ni lelori. Donc Pinal ko kamɓe tigi dañi 7 points plus 2. Dental kamɓe dañi 4 points plus 1. Kawral 4 points moins 1. E Peewal kamɓe dañi 1 point moins 2. Donc classement ko ni yaari. Donc ɗi ngannduɗaa sont les premiers au niveau classement woni Pinal e Dental, ko équipe aji ɗiɗo ɗiɗi tigi vraiment mbaawi yaade final, waɗde final mo ngannduɗaa ko ɓooyata, inchallah mon ƴeew ɗum ɗo e chaîne mon Gatamari TV. Donc sen ngummiima ɗon également, min paade ko faate parrain o. Parrain o ko ɓiɗɗo ngannduɗaa jibinande wuro ngo woni ɗo e Ngaan. On ko woni Mamma Diaw, ɓurɗo anndireede Mamma Salif Diaw, ko kanko tigi woni le parrain de cette finale. O woni joueur ASC Ngaan, taw ko zone navétane, zone Gamadji. O joui heen 2005, o joui heen en 2006, o joui heen en 2007. Donc inchallah ko ɓooyata ko men mbaaw hettaade ko ngannduɗaa ko woni les interviews mo ngannduɗaa min ƴettu ɗum e délégation parrain gonɗo ɗo, min ƴettu également eɓe ngannduɗaa les organisateurs e wonɓe ɗo au niveau de Ngaan. Min également wasata kadi yimɓe ƴetta public o walla yimɓe ƴetta supporter ɓe ngannduɗaa hannde ngartiri pour waawde tawtore. Donc eɗen ciftinora banndiraaɓe, match uji ɗi fof ko ɗo e Ngaan joui. Match uji ɗi ngannduɗaa tournoi fof ko ɗo e Ngaan joui. Donc tournoi o waɗi, e fuɗɗoriima bismillahi rahmani rahim. Ɓe ngari haa hannde ɓe njettiima final. Donc les deux premiers woni Pinal e Dental, ko kamɓe tigi ɓooyata min njiya final maɓɓe taw ko ɗo e chaîne mon Gatamari TV. On mbiye hono mon jejit waɗde abonné, mbaɗon également aimé ko publication ngaji batteɗi ɗo, mbele kala ko waawi arde également mbaɗa activer la cloche de notification, kala ko waawi arde ɗo e chaîne mon Gatamari TV mbele oɗon tina ɗum. Jaaraama. Eyi, mbiɗen ko Mountaga Sall, ko ɗo e Ngaan jeeyami, walla mi wiya kadi ko Ceelaaɓe jeeyami. Eyi, ko addi ko fof ko yettude Allah e Nelaaɗo mum, e yettude Ceelaaɓe diiwaan. Tournoi ko tournoi Ngaan e diiwaan wiyetee, kono ko Ceelaaɓe diiwaan ari ɗo. Nde wonnoo alaa fof ɗo joueur ummaaki yiɗde waɗde participer e programme o. Heddoro noon, sen ngari e parrain o, ko Mama Diaw Salif waɗa parrain. So wiyaama Mama Diaw Salif noon, ko Ceelaaw e Ngaan fof fote makko. Sabu bammakko ko ɗo jeyaa, ɗo dawi. Ko laɓake ɗo, so naamniima lefol laamu o tottete. O waɗi ɗo oɗo terrain o fetti ɗo. Minen e am Bokar Aw en pettitino ɗo en e équipe Ngaan. Tabarakallah, machallah. Ko weltaare tan. Ɓe mbi noon so neɗɗo wonno beltortoɗaa, a waawata haalde. Haa ko woni e ɓernde ma ko. Kono min cuɓori parrain o ko amin nganndi darnde makko e diiwaan o. Gila ko waɗanoo e fof e fof. Eyi, njalluɗo jaafoɗon, mi wonaa baawɗo haalde kadi, ɓerndam nde ne weli, mbeɗa welti kadi kanko no yonni o fewndi. On njii délégation garɗo o, neɗɗo ngannduɗaa weltiima e huunde tan, ko ma njiya délégation mum. Hay so wonɗo milliard, délégation yooɗaani, feewaani, min mbeltotaako. Kono minen idi amen ɗo welde ko délégation. Ko yimɓe waɗɓe fayida, giƴiraaɓe makko e sehilaaɓe makko e banndiraaɓe makko ngari ɗo heen. Eyi, donc no minen ko weltaare amen. Délégation o rek yoni amen minen fierté e nder wonde banndiiko walla wonde sehil makko walla wonde giƴiiko. Eyi, ɗum Allah jaaraama, on jaaraama. Albarka ndimaagu, albarka ɓinngu moƴƴaagu, albarka karan siriyaagal, albarka Ceelaaw e diiwaan funnaange Ceelaaw e hirnaange Ceelaaw fof arii ɗo. Hol jeyɗo ñalawma o? Jeyi ñalawma o ko Mamma Diaw. Jeyi ñalawma o ko Mamma Diaw, kono noon hol gardiiɗo ɗo e nder ñalawma ene daaso Ceelaaw ne rewa e mum? On woni Ibrahima Salif. Gorko toorooɗo mo yeddata koyngal ngal. Mbaɗe e nder Fuuta, siftora heen banndiraaɓe, ko gorko toorooɗo o liggani ɗum hoore muɗum. En mbii mo Seydi Diaw. Haqqille gollata ɗum, haqqille ma o golli ɗum. Yalla hokke faddinde. Gayo Daraɓe, e min jiiɗo Ousmane Moussa Wat. Ɓe ɗo ko yimɓe ɓe o fijji e yonta. Kono noon min garde jeewo amen, jeewo gaɓɗo wonano jeewo mo hiitaka o. Jeewo visa ji ɗi tawi mo ɗon, passeport uji ɗi tawi mo ɗon, terrasse uji hunde ɗi tawi mo ɗon, galleji Dakar ɗi tawi mo ɗon. Woni may awo. Seydi Awo. E Ablaye Dowru, min mbima Seydi Dem, an ɗiɗo programme uji ko programme uji ɗi jiɗɗa. E ɗi jeeya e gurdam ma gila hanki hakkude Thielaw e ngal. E ko jooɗi ɗo ko noon min mbawa limtude. Kono noon amin gandi min beltima. Mamadou Salim Saydou wi, ngal ɗo teddungal yo ko hunde nde o yiɗɗo o dañe ngal. Nde wonno, e Seydi Wat, so tawi bande en dañi, e ñalawmaji mbayɗi ne ciftirima hen ɓe ne mbattorma. Goga, albarke Seydi Wat, taɓɓoma joni diwani. Min beltima noon, e amen ñaagui moon yaafuya. Nde wonno min belti ɗum waɗi haala ka heewi. Men garto e micro o, e ari. Jarama, jarama. Men garti programme o banda men. E payɗen koye, programme présentation les équipes kettoɓe final tournoi Ngane Diwane. E albarka Allah noon, albarka Ngane. Teddungal ngal timmi, Allah jarama, on jarama. Haala ka ɗisi hewde, kono noon men gartu hen ɗo e yeeso. E ɗaccon hakke noon, kala ko fuuja hen e ko tata hen, Mamadou Hamad Koumba Djidi, jogino sawtol gol. E bandiraɓe, Mamadou Hamad Koumba Djidi a waɗi ko poɗɗa. Seydou Ganel Ngane di Petri. Donc eɗen paye entraîneur Mamadou Nere. Hono wayno ko équipe makko woni ɗo. Donc oɗo équipe mo mbaɗen ko équipe Amadou Habi. E notre frère Abou Djian a wiyama bisimilla ma vraiment kadi. Min beltima kadi Abou Aw, min beltima vraiment no fewi, no fewi, no fewi. Ok. On jarama no fewi. Ok, o ko Amadou Habi. Mamadou Ly Sabou Allah. Adam Diallo Sabou Allah. Saydou Diallo Ngane. Doro Diouf. Amassi Sabou Allah. Sambara Ando. Ousmane Sy Ando. Laye Sy. Oɗo sababu fof kadi aussi ko gorko jeyɗo. Donc eɗen mbiya yo Allah junnu balle makko moƴƴina battane makko kadi aussi. O wona ɗum ɗon ko eɗen mbaɗa feere eɗen fuɗɗo e joni joni. Les joueurs, onon kala fair play. Ko bal, ko sport. Délégation patrouille ari, kamɓe ne aussi ɓe mbiyama bisimilla. Yoɓe mbaɗ jeeyo ko jeeyi maɓɓe ko enen ndendi boni. Voilà, le coup d'envoi est donné Ah oui. entre équipe Amadou Hamidou et équipe Amadou Hadi. Donc le ballon est pour vers Kimis Dia. Le ballon vers Hamé. Hamé qui cherche son coéquipier. Hamé vers, le ballon est perdu. Long dégagement. Hamé. Le ballon vers Mamadi. Attention, Mamadi qui donne le ballon. Ah, ah oui, oui. Attention, Adama Aw. Adama Aw. Ngone Wat. Ah ouais. Ngone. Le dégagement de Le ballon est pris. Attention, Bouye va faire quelque chose. Il essaie de centrer. Bien défendu par Ahmed Diaw. Mamadi, le capitaine de l'équipe. Il cherche Laïsi. Laïsi qui essaie de dribbler. Laïsi qui cherche Adam Diallo. Adam Diallo pour Sampana. Bien joué de la part de Sampana pour Bouye. Long dégagement. Orzo. Bien arbitré. Touche. Tour final. La touche est pour la présence de 0-0 entre Pinal et Dental. Pedri, long dégagement qui cherche Adama. Il va trouver Adam qui prend le ballon vers Amadou. Là, attention, le ballon est perdu. Amadou, bien défendu. Attention, Bouye. Qui va laisser le ballon pour Abdoul Diaw. Abdoul qui essaie de dribbler. Bien joué, voilà. Bien défendu. Le corner sera joué par Abdoul Diaw. Long dégagement vers le but. Pedri qui va tirer. Bien défendu. Le gardien était vigilant. Il a trouvé le ballon facilement dans ses buts. Mais la balle va sortir en touche. Laïsi. Laïsi qui va dribbler. Mais il ne passe pas. Bien défendu. Attention. Moussa Yero Diaw. Pedri. Bien joué de la part de Pedri pour Mamassi. Mamassi pour Abdou Diaw. Attention, le ballon est perdu. Attention, il a récupéré le ballon. Pedri pour Kimmich. Kimmich pour Mamassi. Attention, ballon est perdu pour Sampana. Mal joué, mal joué. Sampana qui cherche Bouye. Attention, ça peut être la première occasion de cette match. Bouye fait. Il essaie de dribbler. Mal tiré. C'est pas bien joué. Dégagement de Amadou Thiam. Abdou qui essaie de dribbler. Il y a rien. Il a passé. Il trouve Mamadou. Mamadou pour Abdou Diaw. Bien joué. Il l'a vu. Abdou Diaw qui essaie de centrer. Il a dribblé, mais le ballon est perdu. Il y a coup franc. Bien joué. Attention, Pouye. Attention, Pouye. Attention, il a raté une balle de but. Adam Aw qui a raté cette balle. Seydou qui essaie de centrer. Seydou. Il perd le ballon. Le ballon est sorti en 6 mètres. Jusqu'à maintenant, 0 but partout. Vers Adam. Le ballon est perdu. Laïsi qui va couvrir. Eyi, assalamu aleykum. Mi salmini mon, moni kala innde mum e yettoode mum. Eyi, kadi mi ñaaganii mon kadi yaafuya kadi onon ɓe mbaɗmi déplacé walla ɓe grand o waɗi déplacé, ko ɗum weltaare. Nde nganndanɗaa hoore ma dañi ko ɗo fuɗɗi, nde alaa ɗo haaɗi. Vraiment hannde ɓerndam no heewi. Nde tawnoo kanko grand o rokkaa ko nganndanɗaa hoore ma omo waɗi ɗum mérité. Eyi, hono kanko grand Mama Diaw Salif. Mbeɗa waawi wiyde ko ɗum ni bonni carrière makko. Nde o yalti école nde, bammakko naatni, pa o naatni mo ko tailleur. O wayrata atelier tailleur o ko à partir de 3 heures. So hiiri, sa arti galle ko ɗon tawramo. So namnama to yano, o wiya ko o janngoyi meccal, kono tawa ɗum ne. Pa o rewi, rewi, rewi ha andi ko ɗum handi. Eyyi. Mataw kadi e nder hen ni o won ɗo école de football ni jinnoɗo nannude mo hen, e nanda ko won papier o tottano pour affaire signine. Mataw noon kanko pa o signinta ko anda, kanko grand o yiɗimo funtude e ko nandi hen, kono ɗum fof yawtani. Eywa, donc noon so tawi kadi Ngannaaɓe dañi ngal ɗo teddungal kadi itti kadi dokkimo kadi, Allah waɗi kadi ko hani ko, ko tongu dañi jalo mum. Vraiment ko weltare tan pour mi raɓɓikino ɗo ha ɗo e Ɓooyde. Wonde Ngannaaɓe fof jalti, woni ɓuri kadi garde, hol welata? Non, ko weltare tan no mbirumami nane ni, dañde ɗo fuɗɗi nde ala ɗo haaɗi. Ɗum kam ko weltare tan. Merci, a jarama ka moƴƴi. C'est pas facile. Parce que c'est une finale. Ah oui. Si arbitre siffle ici, une penalty. Ah oui. La finale sera purement. Qui va faire la différence. Nous irons directement au tir au but. C'est repoussé par la défense de Pinal là. Attention, attention, il attaque. Bien joué, qui cherche Moussa Badji. Moussa Badji qui donne à Laïsi encore. Laïsi qui temporise. Laïsi, jusqu'à présent, il garde le ballon. Sampuna. Sampuna qui donne à Moussa Badji. Moussa Badji qui donne à Doro. Attention, il conserve, il prend la possession. Ah oui. Attention, Doro. Le passage. Attention, le ballon est perdu. Non, non. Moussa Badji qui récupère le ballon. Moussa Badji. Voilà, quelle passe. Attention à la position de 2-1 en phase de midi. Attention. Sidi Diaw qui donne à Mamadou. L'ouverture de la score, non. Hors-jeu, c'est signalé par Dans le terrain pour récupérer ce joueur. Et ces astres qui nous ont mi-temps pour chaque équipe. La première mi-temps, c'était pour Dental et la deuxième. 10 contre 11. Le jeu n'est pas encore remplacé. Il faut se donner le banc de touche sur la ligne de touche. Ah, Fama, quel gaucher. Oh là là, un contrôle raté par Moussa Bana. C'est récupéré par Dental, Cédric. Voilà qui repousse. Bouye qui perd le ballon. Mamadou. Mamadou, et Joe. Abdou qui demande le ballon. Il fait la passe. Abdou. Attention, attention. Attention, Dental qui attaque. Oh là là, c'est le marque là, c'est terminé pour Pinal là. Oh là là, bien défendu. Le jeu qui était dehors. Il vient avec une... Oh là là, c'est perdu. Perdu, attention, Moussa Badji. Il contrôle le danger. Le contrôle, il a raté son contrôle. Abdou Diaw qui pousse, qui sert son premier trophée du tournoi. Ah oui. Il n'a jamais allé, même en finale, c'est son première fois. Oh là là. Prions pour que la chance lui sourie. Oui, ce sont des acteurs pour leur localité. Et ils se battent pour la réussite et le développement de leur communauté. Il prend tout son temps. Ah oui. Pour dégager ce ballon. Il prend, oui, le combiné. Mtu mmoja imemponza, ajipeleka mwenyewe ajatongoza. Ils vont choisir le camp, ils vont tirer. Attention, Tunisia. Il va donner l'espoir à son équipe. Il va donner l'espoir à son équipe. Laïsi. Quel élan de Laïsi. Vitesse de Laïsi. Bata. Vitesse de Laïsi. Bata. Mamoudou Thiam, il faut faire un grand effort. Bouye Ba, il va se lancer. Bouye Ba, il va se lancer. C'est un Fama. C'est un Fama. C'est terminé. C'est Sokla, c'est parti. Attention. C'est terminé. C'est Sokla, c'est parti. Attention. Jam Allah hiire men. So ɗum yawti, mbiɗen en puɗɗoriima golle ɗe, bisimillahi. Ko ɗum innde Allah, Arrahmani Arrahim ko innde Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah ko jettooɗo goodini, Allah towɗo towɗo o. En njettii mo. En njuule e innde Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Donc, eɗen wiide ni, en njettii jinnaaɓe meɗen, en njettii Ceerno Ahmad Tidiane, en mbarkiniima e barke El Hadj Mamma o. E ñalawma o yuɓɓi. Nde wonno, so tawi aɗa fuɗɗo golle, a fuɗɗoriima hono ɗa ni, daña heen wune, ngaan on dañi wune. Ñalawmaaji, tournoi ɗi, gila ñalawma o fuɗɗi haa ɗo keɓɗen hannde o. Yo Allah hokku en wattude ɗi ñalawmaaji garooji walla hitaande aroore. So ɗum yawti, en nootiima ɗo e innde gorko tooroodo o. Holi on? Mamadou Saliou Saydou. Gorko tooroodo daɗɗo Ayiba. Mo ñakkaani fayida, mettaani haalde. Belɗo haalde ɗo jibinaa ɗo. Belɗo haalde e diiwaan muɗum. Belɗo haalde e commune de Gamaje. Belɗo haalde e département de Podor. Belɗo haalde région de Saint-Louis. Belɗo haalde e Sénégal. Haa yetti bannge Mauritanie. En mbii mo Jaw Yalla juutnu nguurndam. Nde wonno ko nafoore meere meere. Mi wii mon, e battaari julde nde, aynere julde nde, so a defti, ñaamooɓe ene njiɗa, kono ɓe paggete ko gila ñalawma o araani. Mamadou Saliou Saydou faggi nde ɗo ñalaande hakkunde muɗum e banndum en, ko gila oɗo ñalawma yettaaki, hakkunde makko e ngaan, hakkunde makko e Ceelaaw. O hirndaani ñalawma jeewɗo. Hawri e amo hirndude ɓesngu makko, ɓiɓɓe yumma ko, amo hirndude jeewo makko, jeewo wiya jamiya, e jeewo gaaɓɗo o. So tawi a dañi jeewo gaaɓɗo, jeewo nehiiɗo, alaa ko jombo ma e nguurndam ma, min mbii ma seydi Aw. Banndiraaɓe ngaan, Mamadou Saliou Saydou, e ko duwiiɗo. Ene jogii e ko Allah rowni e junngo makko he. O wi, so tawiino hannde koye milliard jo woni, ko milliard o addata e ngaan. Nde wonno ngaan ne jarani mo ɗum. O wi siftoreede e suɓeede e nder banndum en wonaa huunde weemde. Rokkeede ngal ɗo teddungal e oɗo sahaa wonaa huunde weemde. Hannde aduna o ene wuurdi sport, surtout ma bannge football. Eɗen nganndi ngaan ene yiɗi ko waɗata ko, ene waawi ko waɗata ko. E ɗum waɗi ñalawma o yooɗi. E ñalawma o yuɓɓi, équipe aji ɗi petti, huunde dañaama heen, duko alaa heen, hare alaa heen. Ko ɗum ɗo woni sport. Ɓe mbi on félicitation les jeunes joueurs. On tinniima, on mbaɗi geɗal mon haa timmi e nder terrain o. Mamadou Saliou Saydou, e o waɗi 20 000 mbuuɗu, 20 000 mbuuɗu. Ene wonde duwawu ɗo fayi ɗo yo naf mon, kanko ɗo ummi to, yo Allah lomtin barke. Ene wonde paire maillot, ene wonde paire maillot nan ɗo jooɗi. Mamadou Saliou Saydou noon o wi ngaan o alaa gable moɗon. Amo ñaagi Allah yen mbattini laabi laabi keewɗi, tawa eɗen celli, eɗen kisi. E gorko tooroodo mo yeewa ko mo holaani banndum en, gorko tooroodo mo yeewaaka e Ceelaaw, gorko tooroodo mo koyngal mum nokkitaaki e ngaan, e mo bonnaani visa, bonnaani passeport, meeɗa artirde cimɗi ɓoli e voyage uji makko ɗi ummoto Europe ɗi. Seydi Diaw, ɗum noon ngaan Allah jaaraama, on njaaraama, ko ɗum jinnoomi weddaade heen. Donc ko wonaa ɗum ko, eɗen mbiya parrain men Mamadou Salif Diaw, o addi le maillot, ne wonde e bawuji mum, ne wonde enveloppe mo 100 000 francs. Vraiment, mbaɗe heen kelle, yimɓe ɓe fof kadi aussi mbeltiima. Ok, jooni ko kettoroɗen, coupe o nan ɗo dari. Coupe o, Mamma Salif Diaw Salif, en njiyaani mo araani. Mais Ibrahima Salif ko miñiiko. Kanko hokkitta coupe o. Vraiment, minen kadi Ngaannaaɓe, min mbeltiima. Min mbeltiima haa ɗoon waawi haaɗde. Yo Allah suur mon, onon Ceelawnaaɓe, yo Allah reen mon. Te aussi kadi yo Allah juutnu hakkunde men haa juura. Haa nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe ñaagoro hakkunde men ko kadi yo Allah waɗan men ɗum. Vraiment, min mbeltiima. Donc, parrain addi 100 000 francs. Ko wona ɗum ɗon ko l'équipe de Mamma Nere, entraîneur maɓɓe, yo ar Ibrahima Salif Diaw hokkira. Capitaine. Coupe o, capitaine l'équipe Mamma Nere, capitaine. DJ, DJ. E ok. Onon joom jakartaaji ɗi, rapport men o ari, omon ɗo e pattude, mbaɗe feere njahon. Yimɓe kawra ɗo e dow goudron o, tartomo ɗo. DJ, DJ, Ibrahima Salif Diaw, omo heɗo heen konngol seeɗa kanko ne. Kettoɗen mo no feewi. So tawi ɓiɓɓe Ngaannaaɓe itti ko foti no teddungal, ndokki Mamma Diaw Salif, Allah waɗi ko haani, kadi omo waɗi ɗum mérité. Sabu ko huunde kadi nde nganndanɗaa hoore ma, eɗen mbaawi wiyde kadi ko kodde men kadi ndufey kosam men. So kodde ma ndufey kosam ma, ɗum kadi ko weltaare. E on kolli amen teddungal ngal baabam joginoo ɗo e nder Ngaan. Banndiraaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Mbaɗe feere njehen, rapport o ari, mbaɗen ɗo goudron ɗo.